ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. min salmini on Fulɓe TV minen arani on ɗo syndicat Serekunda ɗo bonande mawɗo no waɗi ɗo saabu ka yiite naati ɗon andi ɗon ko bonande ka syndicat ɗo joni minen ari dargol hono hunde nde feƴƴiri ɗo jokke men tan min yewtida e ɓe men tawi ɗo ɓen musidɗo ono wiyeteɗa? Min ko Ismaila wiyetemi. Ko syndicat ɗo wonɗo? Ko syndicat ɗo men woni no place tan won ɗo. Ko ɗetuma ɗum waɗi ɗo? Koye dimanche wattuji ɗiɗi no yaade wattuji tati o ko ɗum ɗo ɓe noddi men ɓe men ɗo no yite nge no ɗumanni ɗo no tunni ɗo no tumi eyi arɗon on leer ɗon ka ko wawani arɗo ɗo wetmannade ko suwaka men ari men tawi bagage on fof wati komin jogui no ɗum fof tumino eyi ɗon andi no honɗo woni sombo yite nge sombo yite nge nden min ronku andude ko woni sombo yite nge minen min jippi keɗoɗe 8 9 min jippiɗo ɗe ni min jippiɗo 8 min yeyi min juuloye gueƴe ɗen min yeyi min ɗum hoodi kamin hoodno ko otomaɓe kool men ɗo ɗe boru ɗum ɗo 2 heures 3 heures on ɓeyni men jeema ɓeyni men o syndicat on sumi tawi min wawata immade toon min ara gaade meɗen ɗo ha abukotode mi tawi min wawata hewdude ɗo gaade min dañi subaka min tawi fof bagage amen fof sumi eyi hono ballal heɓorno e ɓaawo mon ɗo koɓe sifani on ballal ɗo ɗe kay ɗo on kay minen on ballal men mannal taw par ce que ɓen ko ñippi yite ngen ɓaasa ɓe noddoni o andanɗa fireman ɓen ɓe aroy ɓe inni ɗo ɗe fireman wo otoje mi anda ko otoje sappo ari ɗo ɗe ni andanɗa hoore ma premier o ngal hari wo ndiya ngala wo ɗeɗa on ɗe ari ɓe adi ndiyan ɓe ɗumanni ɓe ɗannini yiite ngem eyi yimɓe fof dari andanɗa hoore ma ɓe ɗannini yiite ngem eyi joni noon gila ɗum ɗo waɗi miɗa andi yimɓe no arde yimɓe ɓen hewɓe ari ɗo no lando no yettumanno ɗo men ɓe inni yo min muñ kala goto ara ɗo no inni min muñu hodorode ande si ari ɓe landike men ko ɗum kooti affaire o min wi ha minen o nde laaɓanal men komin kooti affaire o ko par ce que minen ɗo wona courant marché ɗo de par ce que minen min ala courant minen ko sola men jogui gaade ni sola noon ɗum wawata marché ɗo kañum min ronko andude noon joni ko ɗum sunni affaire o gaade ni eyi min ronko andude ko ɗum sunni lanɗo leydi on hewtuno ga non baro o hewtino ɗo nane ɓade ko nane ɗo hewti ɗo de ka wattuji ɗiɗi o hewti ɗo wattuji ɗi ɗumanto ɗo baro ari ga o daari affaire o fof o daari o ɗumani ken ɓeyni min muñ eyi kala arɗo ɗo wiyani min muñ affaire on ko hoddirode Allah nde ɗumani ke joni ɓe wadde kirkir ɓe daara kon ɗum sunɗi waɗi kosi affaire on ha joni no Allah walla jo annen kon sunni affaire on waɗi kosi affaire on yiɗa wawi andude ko yimɓe jeelo place mum boniraɗo o place ji bonɗi ɗo waɗi ɗo ɗi no heewi de min konti ɗo place ji ko ɗumanni ɗo ɗe foti somtin place ɗo ɗum min borra ɗo ɗe ni foti somtin min calcule ɗo eyi ko ñameteji ko ñamete min ɗo tan bagage ko goɗo kala ko ɗumanni bagage ko borra ɗo ko ɗum ko too much par ce que meɗen sodno bagage e dimanche e ɗum ɗo e samedi on e dimanche min soodi pour si tawni julde nde yawti min wawa yeeyde ɗum ɗo min wawa heɓde hunde hen kono ɗum ɗo fof min sumi no place amen ɗum fof sumi hay hunde ko yalti toon ala eyyi goga ko ɓe ko minen kadi min ala komin foto sina yo muñño e joguiɓen kadi yo ar wallito anda dey e tampere waɗiɗo eyyi ko ɗum min ɗumanni joni ka on ɗo joni min gayni fes hay ko ñamete woni kon ala joni komin ɗumanto kon meɗen ñaagui andanɗa hoorema ballal yoɓe wallu men noon horsira place ji ɗi min heɓa kamen ɗuma min hoccito komin ñaama si tawi ɓe wawi wallitade men kadi min heɓa andanɗa hunde komin fuɗitora alhamdulillah si tawi woni ɓe wawali ɓe walla men ɓe place ji ɗin ɓe ɗum hosa ɗum ha laaɓa min heɓa nomin ɗaɓɓira kadi ballal nomin ɗumannoɗa min jokkira par ce que miɗen jogui ɓey guuro e ɗumanni fof ala min ala kam min yakori sowona ɗo e school sukaɓe fof miɗa yoɓano e school ɗum joni hay hunde kaw ɗo ɗe mannaki guilande ma ɗe balɗe ɗo fof hay ñamete min wawal guila e dimanche hay julde nde minen min juulali
eyyi ɗum ɗo fof min bordama ɗo eyyi joni ɓeɓe men tawi no hoosa ɗo ko jomaɓe place ɓen ka ko arɓe gollugol finno kon no laaɓira ɗum ɗo joni ko ɗum min torike ballal andanɗa hoorema ɓeyaɓe ɗumanne lamgu ara walla men min heɓa komin ɗumano ɗum ɗo fof ko minen jooma place ɗum ɗo fof ko minen mooɓi ɗum ɗo minen woni hortude ɗum min mooɓa ɗum ɓe ari ɓe walli men e ballal awa so tawi woni ɓe wallali men min waɗa feere kadi min ɗaɓɓa ballal min heɓa komin yoɓa otoje naɓana men ballete on ko ɗum min faala kono no yakora ɓa hariɗo yoɓuɗe naamu accident ari ko wonne rek ɓale kay waɗata insurance sina ɗum ko insurance darato yoɓa kono enen en hoolaki affaire insurance kono no tañƴina ɓa président Barrow hewtiɗo no tañƴina on accirtake ni ɗum noon mayo KMC on hewtani ɗo taw ɓe fof maɓe ɓe hewtiɗo ni min haalaniɓe ɓe yi affaire on fof ɓe inni min haalaniɓe kono woni ɗum min inni meɗen tori ballal kala wawɗo wadde sabilillahi walla men ɓay ko hoddiro manni tawi ko goɗɗo waɗi o hettay toon so tawi kadi ko ni Allah on hoddiri yo sumu ɗum on fof meɗen yetti Allah e nenaɗo meɗen Mouhammadou ɓay wonki samali eyyi Allah ɓeydu jaam musidɓe an ko noon nani ɗi ɗum ɗon goɗɗo torotako kasara kono si ari ala ko goɗɗo wawi kono ko yettude Allah wonki solani ɗo ka eyyi hay goto mayani hay goto gañaki ni ko ɗum men ɗumanni Allah walli min andanɗa hoorema woniri noon kaliti ko Allah okkata ɗum nani joni noon dole heɓata kalis ko Allah okkama si tawi woni Allah on ɗumani kadi o daara si tawi woni ɗa gomi mo walla a gomali mo jo si tawi woni mo wawi men ɗumanade ɗum ɗo hara ɗum ɗo ko sadaka men mo wawi ɗumanade men perda ɗum ɗo joni janggo walla men kadi janggo e damal gongal meɗen yetti Allah e nenaɗo meɗen Mouhammadou yetti yimɓe ɓen fof kala ɗumanniɗo meɗen ñaaguimo ballal o wallira men fi Allah e nenaɗo meɗen Mouhammadou eyyi ko ɗum men ñaagui onon ko honto e kamen mene min ko ɗo ɗumanni ko ɗo men woni Serekunda ɗo men woni depuis ɗum ɗo ko ɗo men mawɓe amen ko arɓe ni ko ɗo men jibina ko ɗo men fami men woni duuɓi ɗo men andi guilande men fuɗɗi o syndicat ɗo duuɓi nogas meɗen jokki o syndicat ɗo ɗen guilandema syndicat ka marta to men wonno ko galle Alaji Moussa Ndiaye ko toon men wonno min waɗi syndicat mais iwi toon kadi andi min ñaagui laamu ngu ɗumanni kadi ɓe walli men ha min heeɓi ɗo ɗen ni ñaari duuɓi nogas meɗen jooɗi e ndi ɗumanni ɗo ɗe meɗen ɗumanni meɗen jokki ɗo meɗen yoɓde loi meɗen yoɓde laam meɗen ɗumannade juuti meɗen yoɓay juuti min yoɓay fof min yoɓay meɗen ɗo duuɓi nogas guila min fuɗɗi ɗumannade ɗo ar ko min fuɗɗi ɗumannade o syndicat ɗo ko buttati min yoɓata min yoɓi buttati annanɗa hoorema ɗumanni haɗ on tuma juuti ɗumannade ko ɗum min yoɓi min heɓɗi ɗumanni goto kala heeɓi place mum ha woni noon min développé min sikku no yimɓe arata ɗo kono ha Allah walli men ɗen yimɓe ɓen heewi joni noon meɗen ɗumannade ɗo ha woni on watto ɗo ɗen ni école amen ɓiɓɓe amen ko ɗo min yoɓani ɗum ɗumanni mum école boɓe an ɗiɗo ɓen fof ko ɗo yoɓami ɗum école ha ɓe jippi ɗumanni ɓe jippi ko ɗo neɗɗo ɗumanni ɓe yeehi collège ɓe janggo e collège meɗen jokki ɗo ko ɗo min heɓata gotum mi yiyami ɗumanno ɗum eyyi jarama Allah moƴƴin Allah weeɓin fof mbiɗa andi ala momin landoto goɗɗo ɗo ko wowla ɓuuri ko wowluɗa ko mba onon fof ko hunde wotere nen e sunu goton hara meɗen tori tan surtout musidal ngal joguiɓe ɓe yooɓe yeƴƴito Barrow kadi ɓawo ari ɗo yo andudu dey ɗo yoɓe eto ɓe darna non ko kelɗi nayo ɓe darna on kadi ɓe itta on ɗo ɓe adda woɓɓe ko eyyi machallah Allah ɓeydu jaam Allah taw ko sadaka mum ɓawi ɗo ara on jarama musidɓe an ko jokkuɗo men Fulɓe TV ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير